Monsieur le ministre de la Culture et de la Communication, il y a de cela un an, du haut de cette tribune, j'avais soutenu que je ne voterai pas le budget du ministère de la Communication tant que la RTS, que nous aimons tant, continue à travers ses programmes à éclipser, à étouffer ce que nous avons de plus cher, c'est-à-dire notre culture, sur toutes ses formes. Je le réitère encore cette année. Monsieur le ministre, vous savez plus que moi qu'il n'y a rien de plus beau, de plus exaltant que de pouvoir préserver son héritage culturel. Une culture médiatisée, vulgarisée, visualisée, une langue parlée, exposée, promue, vit et s'éternise. Une culture invisible, ensevelie, une langue étouffée, zappée, réduite au silence, meurt et disparaît. Monsieur le ministre, ça me fait de la peine de constater que nos pièces de théâtre, nos chants religieux, nos journaux télévisés sont relégués encore au second plan. Chers collègues, en laissant parler mon cœur, je vous dis tout haut, I am fed up. Je ne parviens plus à supporter cet état de fait. Parler de ma souffrance morale devient mon devoir. Méditer sur le sort réservé à ma culture me paraît être une nécessité. Informer le ministre en charge de la Culture et de la Communication devient une exigence. Enfin, alerter pour qu'on ne laisse pas germer ces cumuls de frustration qui ne feront que déranger notre cohésion nationale s'impose. Chers collègues, comme vous, je sais que je représente tous les Sénégalais, mais je proviens aussi de quelque part. Et ma responsabilité également de me battre pour pérenniser ma culture, ma langue maternelle, face à l'évolution de ce monde qui bouge. Monsieur le ministre, deggooma de. Banndiraaɓe, mi wiya on wadde onon jogiiɓe leñol ngol, onon alɗuɓe leñol ngol, on mahi jumaaji, jamaaji e galleeji, mbaɗde heen wadde teleeji e rajooji, kaalen heen ɗemngal men, kolliren heen seernaaɓe men, naalankooɓe men e jaayndiyankooɓe meɗen, nguurnen heen koɗki men, donaaɗi men e goowaaɗi meɗen. Nganndee kat ɗemɗe koko ñaamandirta, nganndee kat cukalel haaloyta koko nannateno, nganndee kat cukalel ñemmboyta koko hollateno. Ede kala ko yiyetaake, nanetaake, ronetaake, wattindat majja, maaya, natta. Wadde jogiiɓe, mballe min salaade saaynireede ɗemngal. Woto en ngontu puccal e juggal. Yo Allah wuurnu ngal ɗemngal, nuska usta kala etotooɗo saaynude ngal. Yo Allah wuurnu ngal ɗemngal, usta nuska kala nanoowo ngal, jeebiiɗo ngal. Minen députéji gonɗi ɗi Assemblée nationale nanooɓe Pulaar de, padi ballal mon. Monsieur le ministre, ɗum njiɗnoomi haalande ma, mi wiya Racine Talla, wonde ko ɗum min njiɗi, min njiɗi ko walla min, o walla ɗemngal ngal. Je vous remercie. C'est le transfert des compétences, c'est le financement, c'est la planification locale, mais tout cela arrimé à ce qu'on appelle l'aménagement du territoire. Donc pour dire qu'effectivement, c'est comme si on voulait, à partir d'aujourd'hui, redonner à chaque région sa vocation primaire. Mi juuriima ma aan e denndaangal wondiiɓe ma wonɓe keeci, puisque temps o takide mi waawaa limde ɓe. Sabu njiɗmi ko haalde ko ngannduɗaa hina e fittaandam. Sabu haalooɓe Pulaar mbii, haalde ko woni e fittaandu mum bonaani, so tawii ko kaalata ko harmaani. Wadde mi wii ma, Monsieur le Président, minen de, min njiɗi ko ya waɗ mandat ma haa njottina, mbaɗa kadi mandat ma goɗɗo, wadde mbaɗa duuɓi 10. Kono mi wii ma, mi ɓesda heen noon wonde, Monsieur le Président, aan de haɗa anndi kala, haɗa anndi wonde kala ko njiiɗa koko nattata, kala ko njiiɗa koko gasata, laamu koko gasata, laamu koko nattata. Wadde tawde haɗa anndi koko gasata, koko nattata, minen min ñaagi ma ko ya yiirana min. Min ñaagi ma ko ya yiirana ngaynaako ko. Mbaɗana ngaynaako ko, koko darato, koko ñiɓato, koko wuurata, tawa sa neɗɗo nattiini, tawa hay so neɗɗo goɗɗo ari, tawa ko daratono ko dariima. Mbiimaami Président de la République, minen min mbii ko min njiyaani koye amen e financement ji ngaynaaka. Hikka de baali ɗi manki nde, sehil ma Harouna Dia noddi kam, wii mi, député Adama, e ko cikkuɗaa mankini jawɗi ɗi? Mbiimi ɗum, min de e sikkam, cikkumi mankini jawɗi ɗi, ko sika heɓe mbaɗa financé, ɓe mbaɗata financé tan koye jawɗi. Sika a weeri 500 millions, taaske ɓadiima a weeri 500 millions, ɓe njahi ɓe coodi jawɗi, ɓe ngari jawɗi ɗi kirsaama ñande taaske, ñande taaske 500 millions o gasi. Wadde noon min mbii ko, si ko oɗon mbaɗa financé, mbaɗe financé e baali. Ɗum taki min mbii, Monsieur le Président, ɗum taki min mbii wonde minen min njiɗi ko darnude Banque Aynaaɓe Sénégal. Min etiima ɗum e Linguère, min darni ɗum to Daara. Wallate ko mbo waawa, woto ngoppe haa neɗɗo waawa walle. walla te ko etotooɓe. Minen min mbii, si ko banque aynaaɓe dariima, wallahi aynaaɓe njiya heen koye maɓɓe. Sabu kala ko woni ɗo e leydi he, ko aynaaɓe keedata dow. Si ko maaro waɗaama, ko tew heedata dow. Si ko ñiiri waɗaama, ko kosam heedata dow. Kala maayɗo ko mbele gaynaaka ara. Kala ngentiloowo mbele gaynaaka ara. Maggal Tuuba mbele gaynaaka ara. Gammu Tiwaawan mbele gaynaaka ara. Kala ko waawi kewde mbele gaynaaka ara. Waɗde noon, Monsieur le Président, minen min mbii ko min njiɗi ko bankuuji ndaro e nder Sénégal. Min njiɗi ko mbaɗa ɗum, min ngannda ko aan waɗi ɗum. Si ka immiima ɗo janngo e jam, wiyee ko président darni ɗo banque aynaaɓe. Ɗum min ñaagi ma, ɗum min tori ma, sabu minen miɗen nganndi janngo e jam min ngol ɗo watta duuɓi 7 ko ngonmi député. Kono kala de budget ari, kala de budget ari, ɓe mbiyata ministre de l'hydraulique wiyata ko wonde ma balke ɗe mbaɗe privatisé. Si ko balke mbaɗaama privatisé, wallahi nagge natta yoɓde 30, mbaalu natta yoɓde buuɗi 6. Min mbii noon so ndeen yontii, so ndeen yontii, tawi banque o jogii kaalis, si ko forage paani, ko million ŋaaji 5 soodata moteur, banque o itta million ŋaaji 5 soodoya ara seŋa, nayi mbaasa ɗomɗeede. Ko ɗum min ñaagi on, ɗum min ñaagi ma mbaɗana aynaaɓe ɓe. Je vous remercie. Très bien, Adama Sow, donc, comme vous le savez, c'est ton invité d'hier. Ouais. Très